الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يقول عز وتعالى أو تقول إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون يوم رويك لتو الكول كم هو سامع أما كذي تا جنت كم الكول ورا كم تيكون بي ونكون بيني ونطي بابا جمدون نوري ولا بي ونبون توكي بابا فابوه يهوداني أو ينسيراني أو يمجساني كما النبي جميع قال بينجل فات ودون ماري فترة ودون هندي الكول ماكو فترة ماكو بطن جو جابي نبو دون ها ماكو كو موي بي جوندو بي كار فات sik no wado tawi saaro e makko no tawi no wari o tawiri babal o umira do non tan amma bi ko dingel pat don do fidra tagdi Allah bi adam pat don do fidra mo do dabbi am je dina ko don amma to bindo babam do rewala o kala to kira umira non non tan en yura annabi jibi bani o to tagdi yande dangal ko do wi'a ana min kam min fini mi tay baba je min non gondi lawol daga nani en bo mi tokkiti ni be tan abatuuri kuna bima faala mumbiru wonno be wonna min gomin harke baawana min kana kambe wonni laawo min gomin wari min tokki aw taqulu inna ma ashraka baawana min qablu kunna dhurriyatan min ba'di wi min bo fa tabana mi tokki be tan min tay dhurriya baba jami da ko do wa gadi mi bin mi tay ummi mi tay baba wala do dina mi ami nasna non mi heftita min kana ko baba mo kin mi tay ha baba mo mi tokki jami do to ta ngam ta banni bi ngam man do mi do lelda annabo do dinga findi tingo do halama o wara fatabu lawa bi o wara o ma lakum min illahi ghayr usiftina be ganjo ngiro be zakir kiftino be ngabe andi kam ngaw warti yake hal wurtene be do mo be annum hakilam be famu be basiram ngam ko bi tan ni jidi ngam jotta ko je fer non ha jotta ma adam ngam ba jotta do do reddu mino gasum sali go sedo be siftini rima o en wadi non yala kay ay jidi en wadi non yala ay jidi do tata bi ma asiftura lim sedda holti no julde ya ka bin gel ko julde juri ndana be woy dano saba ay ji ya holti no ko fakka da don no ko ya kala biya da rusi biya da mani woy ay ji ta ta wala afuta ya ni de woy ni ya ke ni ya ke wala to bani biya da ma woy sedda asifti ni rado asifti ya ta do windi juri to kanjum man do ya ke ha Allah mufta tagle bibbe adama cha o do kanko do yedan hado duniya ko moy mo yedata mayen fabbata an kam kala an zurriya annabi adama ka fu yake wurtin do joddi bem be yewti do o wadni be hakkilo mo buron der hakkilo mo bana do banu en woni do ba andi jotta do amma dei wadi anda do miliyar ko junne den ni ke ma 50000 miliyar dani ko kawari na ko 50000 miliyar dani ko miliyar dei o do wadi ni din tare tare dum be yiji dum pat warbe ko be sifti ni ma amma so ay nasti dina islam ala tawan da ko ada be tan no kam dum de man majiri man ngam jonta aljanna fu de be ronno ton do na jota aljanna man be do dabbi tan amma a siftor ta ke adon no ton kam ya ke ruhu ma don no wancha gal ton kam amma na bel dum tan ayidi boddum ayidi goddo fere on dir aljanna man ba ka ko ado ummi o do reena o do tas godo fere wese aljanna man o ko ba haado wana nasara wise wara beldum jikidi do di numata do basse o wada dum huwa haado to do won tan muskila to do ngam ruhu ji arti no yi dum no non amma dum fabbi dum fabbi sey be warti yejjiti bi rita do fabba kadi no mi ngam mi tokki baba ji amin no mi tokki date mabbe ala jari do majjere mi yejjiti ba apa tuli kuna bima faala no tilun hal kiran min be ko yimbe baba ji amin ni kam don wonni ni kana mi kambe didi lawol min tokki wi tam taw wi abanni o wi fi da'awu annama ka ilaha kambe aji wi Allah fer do hawti be ma to Allah wi mi tayi hu jaman be moftu ko mon yewta man hu jaman tayi misli hada ba o sipti ni mon al kawal amman fitti kala goto hu der mo o jamaatu ahli al ilmi ala ma sharahna min annahu o bi o wi jomiro subhanahu wa ta'ala istanta qad zarra man
domino subhanahu wa ta'ala won yewti di mabbe par wali pat wadi ni moy fo hakkilo mum basira bam bay woni do yewti di be men zarra fambi alamu zarra alam mikroskopi ya ta ko fambi min boy may pat ura mutan babal do di taga ma di tabli ka gelu ha yewti dangal hara garejo danye ko e pat Allah hawti be babal gotal akere yel gotal ura babbe gotal day podman bu reyni fam di wala laari amma da yewti bi on pat nda ko mi ton mo wangi ha tan mo ko do be tammi ko 2000 do be daga nuyna moy fu gani kan ci wonga tam wangi pat nda al kawat mo jabi min jabi yewti bi on ci stando ka zar jabi ro won ci be ma gel ma warakaba fi mu'ulan wa afhaman jamiro wadi bi hakilo be fam pat ba woni jotta do firma do timmidi on yewti di yake man amma de dum fabbi do oni be wari woyti modi ba woyti ni amma to sirtin ma a hefta ko jotta masalan to ko nasti islam man do da ibada bo in ibada ma fabbi do ko di dum de ter sirtin do wando wara to hefta ma hefta da sirtin to rado to ibada ma do ya do anana ba jurum dum yel jurum dum fere wala nastabe ma numo jibota jodi numa kuje da anda sam da anda ma tam kuje fer warani jum adillaha anda ka to do wara to do tanjo to wala la ke fer ta buma du woya bi fa do yam bendum ci fer on nanata ko sipto juru dum ci fer go do fer ko yobo dum won di bendu anda na do yobo na da anda na ne ko ko ri ha aljanna ma ko do me go do fer ga wato do numa dum ha to akere te wi mo tawo no numira dum lolol sek ibada mama no wata ya ma to ado anasti dina mana futu do ibada jo an beore ma sikoran fakat karo ka kawaji amma je tande ghafi ni be fato woyi be jiti banni wada ni hakilo be famu ji arafu biha ma urida alayhi Allah jama be rodume wodo balaji rodume dani ji paron fami ko to mi mun ayon tagiyam to nda ko mi be mo on pas normal on normal olo lo lor mun on tammi wutu ko baa haa do himbe hawti ko de hefta tan do yaake fere do goddo fere do na meeday no yigo sam a wanya mo tan a meeday mo yigo de yamo de wolbe taw hakkilo ma yidamo a yidamo sam goddo fere bo a yiyamo ne taw hakkilo ma yidimo o ewa ma hakkilo ma ko nangi ma an bo no taw on fotti to do on don an do tiriyatu ngo on yidi daga haa do goɗɗo bo alaara mo noon daga kewi mudi a wañi mo kan ko wañima daga toon makko o narratano amma on biwidi a taw goɗɗo kan to a yiimo ni jaggoɗo mo a yiɗi a meeɗay mo yii ko wala noon goɗɗo feere bo alaara ma goɗɗo wasi ɗo gotami men no yiigo goɗɗo mi wiyama ka ay oɗo meeɗay waɗgo leddi afrique ɗo fof kay bonnim babi andimo ka kanko bo a tawi goɗɗo feere kawara kaf on ɗo sutotiɗo pamo o laara on hettata ko waɗi to ɗo on ɗonno toon a alam go nga Allah waɗi mon hakkiilo ƴami mon ɗume a wiɗo ɓaleji ɗume ɗo daneji ma a hefti yamna a hefti ko mi yiɗina e to mi yiɗi a rewami a siwa vurtugo mi vurtinma jottata ngae njewtata amma anndu a siwa wamgo jottata a tami wamgogo ɓaawo duuɓi ko duuɓi ujune ɗiɗi ko duuɓi temere ko duuɓi milliard a tami wamgogo adu duuni aɗo a viva bana mi vurtinima jottata a ñaama a yara a viva amma jottata ɗon ha mawde feere monde on duwa jooɗan de a Allah muuyi tan yonkiɗo jooɗa duuɓi derdaɓe yonkiɗo daga nde Allah tagiɗu yonkiɗo tagama ha to a nastan baabu o ruwo to a kilay deftere to ɓe woli haala feere kawe goɗɗo wurti dina tema to a janngan baabu haala ko lanni sirri ruwo o ma jawmi rowo ma usitu min alilmi illa qalila ono kaka sir yonki to a ƴami to ɓe ƴami Allah haala yonkini se waddu yasalunaka ani ruwo e uli ruwo min amri rabbi o ittatama haala yonki kan jon sei ɓiɓɓe adama sahliya dow yonkiɗo sendike ɓe tati goɗo feere wi yonkiɗo yonkimaɗo ɗum allah ma ɗum goɗɗo feere boka yonkiɗo ɗum tagdi allah goɗo wi yonkimanma kay bo gudamum ɓe pat ɗum hefre mbi o yonkiɗum allah ko yonki kay bo gudamu allah hakka gayni allah wi allahu qalim culli chey o wi ko waɗi o wi goo kam yonkiɗo ɗum allah ɗo to ɗo hama aɗo biwa to sottini a nafata to ɗofi bo dow haɓanta
be woli be woli be woli zaman annabi jube moji be be wi'a jamaa annabi yuro hala yom ngal dul be jogi ni yom kilo dum Allah e to bi mo yom kilo dum Allah do ay Allah do yom gita hore mum kuna yom kiji ko di bolo di sakki ta yite ma on kadira bo banni be be jamu hala yom yasaluna ka ni ruh Allah bima ul ruh min amri rabbi o sirriyon kono kaka anda yom e pete ni to ha masalan firaj goddi bo yom kilo be duggi der mulum ha be bolli hala jage dayti daybe hinne jomro subhanahu wa ta'ala gamodi be jimen man be godi be islam man ni yom kilo hala yom ki majjin be dubbe godo fere wi o yom ki man do kanju do yom kilo dum Allah on parti Allah to Allah boto wi o jazzani godo hufri de yonki ma do dum Allah go yonki kam se yonki ma do mari buttuli didi do balejum do danejum garu tudu danejum do on Allah tagir kala ko wodi pat yonki won bo dum ni dum annabi jon nan hala do bo don der deftere defte bidiaji do ruhu do dum annabi jon do mari fasti do balejum do danejum i asliruhu madurum Allah fay se wutu dugal danejum non jomiro tagiri kala nange lewru burul ayni malaikatu ko yeda pat gal balewa ko buka al tagi kuje nyidude ka pat daga ginnaji se dan ko nyiddu ko pat to do jori ni to iru ma dulgata ma wal kalbu wal khinziru illa ilahuna wama Allahu illa rahibun fi kanisati ibo sa rumu Allah me pa Allah ta ko hujja ma ko ngam yonki do dum parti Allah e ko te worbe abe fanda nasu sey dum annabi jo ngam yonki annabi jo on Allah ta gibe pa fay to do dum shirku re ma pindir de labe jo dum der deftere kala mi dum der deftere be deftere dum be numero mari me pat so diya mo wika to to o hujja o wadi hujja ko mo fu Allah do hujja ma ko Allah do ngam yonki go dum parti Allah ko jama ko annabi jogo ngam yonki annabi jogo Allah tagi toro unde hulni de masib be lati ko todo latay ko kufru gam wala ko lati kufru de gabe jo to ni on o wito asuji bi bi adama do adam yata ba bi adama suji ni amma dum parti Allah go na suji kam don wada mana la ilaha illallah de wete do wala sai Allah ko arewi dum Allah na arewi to leggal ma arewi Allah on nange ma Allah arewi ngam nane ma dum pat dum jonki go amma sai ha islam ha sharia kam abiya de wete do be gonga wala sai wadda be gonga ha wela kam ya be gonga ngam de wete be wala ka do wadi yide yimbe do wadi yide yimbe do rewa nange to kam be bi pat kala ko yidi da ma rewi pat dum Allah on rewi kanyu waya nanta fere ma jotta fa moftan julbe kon der julu der be dara do be mo fusim tira burta e chama na sim tirango to hakila e bataki yita ta jigonga gondo ko do fere do la ilaha la milo wala illa la zalla ito ati gam dorai la milo wala la ilaha ilaha don ana la milo ilahu dewete do al ilahu o be la mai to dun be do banni be ta la ilaha la milo wala illa la zalla kimi o sim tita wala hala fere din o sim tiri na na lamido na sai ya chama na manu ilahu do to lamido inda man to lamido al ilahu alaha ya alam ruhatan ilahiyatan na sai fama dum dume to do la ilaha illa Muhammadu mari naqsu ahibbe bibi go lamido wala sai Allah dewite do wala mari rabb na inda man non fere fere lamido don al malik malik yawmiddin amma na ilahu kama bada lamido wala ilahu kana dewete do on wala musaga be gonga kam dewete be wala be don de Allah ma wi'i ma wodi dewete be tan ma go do wagi la ta tabidu ila hayni nay e ko nandi to do do man ngaya majje na fu di fara do hujja ma be yonki dum Allah bo jawmi rowi wa nafakhtu fihi min ruhi mi fufa ni mo yonki am idafa man do o bi idafa tu sifati ila al mawsufi
أما إضافة المملوك إلى المال. صفة إلى الموصوف إلى أسفة جزء ما هما قصن قلع هورا كفرا صفة إلى الموصوف أبلا في مرى المهام أبو فضلا نمسي أم تندي ألبي روحي دو وجو إن تنان ألبي يمكي أم نادم مسلم صفة مو تو أما أولا في مرى المهام أبو إضافة تشريف أو تخصيص هذا ولو هذا هو مجهبي يقول روح من أمر ربي الذي نفخت فيه من روحي وهو جمال نسار أبو نون في وفي عيسى لقد بنيم ورنغم الله كلون هما كو جزء الله ما دون هما كو سنت سبريت لكن كان غوتا بينو كان كان عيسى دانو هيرتي انو بو امبورت انو ماري يونغي تو تو كو يوما نون يونغي رن الله غتو ياندي يونغي كو ديبو يانغي تي دام انو الله ما يانغي تي سوتالي جوغي رو الله خالق كل شيء من تلك كو دومي بان تو كو دو وادي رايمو dilli dila kirabe fakkadi yonki do dum anda wadani allah kadi dabo fakkanda allah da yonki do ro hunde hunde da be jebe da garaji be fijirgo largo nasiji go bidi moy fu wada rayi mum tan be ma hadathani qalbi an rabbi berde am wi allah wi ko do fel ko numbi wi allah wi sa berde ma ko e don do bodum hit ser dum banni to do de da be jebe mum don hunde de ma sin hala yonki to yonki ma do jamiro do hunde be ma ki banni ido lekki Allah do acci giro be ci dilla banida to yake wakati dum ji Allah man nangata gidan resa yoto ka do acci non godo to saydi Allah muy kan ko do sayda no to saydi do yonki Allah do yofa gidan ki dilla ki yake wancha der aljanna no ki di jogo o mayema tan ko kam yonki ma ko do warta do nasta mong de perdan da ma an man dir dum an man do bi banta ye da ma to ma bari ma saydi on amma in sama Allah Allah ta sabanna ladina kutubi fi sabili amwata bal hayaw in da rabbi yurzaqun farihina bima atahum min fadli wa yastabshiruna bil ladina lam yahdubuhu bel la ragi te be jitam sey dum an pat to jomi ro da kuyi be bawdum be timu go bawdum to sabi hala yonki wonde sande de burde hakkilo o si be pam be rakkam ni hakkilo ji be pam ji wa urda alayhi wa fa'ini bi wa to urida alayhi ما وعرض عليه ما عرض وفين بدي ديك ويدي وهلي به وفي بين دا دا نميرو ابيض كذا نميرو عندي دونا نميرو نا عندي ايتو اكامي ورد ورد يا لو ما جيت تاتي واو تو بوتا نو مونغ فير ايتو اوري يا رو دا فا وادا تا عندي تي امنا مينون الله بي جابي بي جابي انتو بين جامي انتو شفتي دي رابو wi wo wi ko wo be fere modi be fere bo wi wurtin go zurriya man do waqad zakara ba'dhum anna ma'na akhdh zurriyati ikhrajun ila ad-dunya ba'da kawnihim nudfan wurtin be haddu dunya man baa be latin be don non nufa do wurtin be haddu dunya man wurtin go man ji wurtin be haddu dunya man non wa ma'na ishadum ala anfusihim iqtirarum ala al-ilmi bi annahu khaliquhum bima zahara lahum min al-ayati wal-barahin وفي قد وفي على سبيل ربي نبوا وفي الورثين قبل جوي بورثي بدو بفير وين نانو إن وير نانو أورثي الدنيا من با أورثي جنتا من دوني جنتا من دو أن الله في على سبيل ربي نبوا الله جميل ما دو بآية جمون جميل ما نا جميل ما نو في ورث نو جميل ما بآية جم الله رنا عندو على سبيل ربي نبوا الله رلو على سبيل ربي نبوا الله دو عندي هم تجمع كدون مي أن جمول من جمرة جميل ما دوه nadu habiba o jani ma be hulukum ayaji be hujaji o wurtini ma bo o wurti a wurti a duniya wadi hakkilo amma huni a nyufi a jangi do ngur wurtu ko man je jotta jotta on naji suriya ji boy mo man banu ko ya biri o hiriti to kanjuro yake o jami ma ala subira bi gumbo an fu afami a do mari allah on andi e taddo ma do to do ala subira bi gumbo na o jambi dirasira ولما عرفوا ذلك دعاهم الى كل ما يرون ويشاهدون الى التسجيل يو بلاري اول بلاري بغومدي شو جاما بي افلا يجون الى ابي كيف هو لذات والى السماء كيف رفعت بلاري تو بلاري تو دين كم ذلكم الله ربكم خالق فالق الحب والنوى كذا كذا بيد اون تنو ولي ريموسيو بيتو فابدو بني اوادي kan yuwan da shahidi bayan ba to be sai di
kan jinu yibba batari wa shay wa shay shahidin ala kusi bil kufr wa to fami be gasni fakat to do man do be lari be seedi man do be andi bawre be andi Allah don kanko tagi dum do to do dabita be rewa mo to on wete wurtin go be adam musarraman do na be wurtini bana en wino ji arab ni wi wi ka dum kata dikan fasu ati وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون بني من تفهم تنرى بآيات من تفصلنا لهم بلورتا لعلهم يرجعون جم بلورتا أي وكما بينا في أخذ الميثاق الآيات بنا من بنجي بها آية جاو غوصب الكوادو بني أن من بنجي نرسا آيات من فمتنا اللي يرجعوا أي ولكي يرجعوا أما هم عليه من الكفر إلى التوحيد ngam be lorta haddo ko be woni do mudum dum woni o kefera ko be lorana tawhid yow mi subhanahu wa ta'ala ndi woni ci ndi wolon be isa goddo fere isa man do ngam heba jangudo laaji jangudo pat ta wato andal mako istam ta ibada mako istoro be ibada ma ta o yi masalan ngam o walo jodo o foti o timmiran innamal a'malu bil khawatim kugal pat ragare ko do fe na ka kan dadi so haa o yeno dadi ta mu bi dadi fa kay mun sakiti jawmiro wi ta darwan wa khufiya ko do do rewa Allah do ko do yankini ko do yankini ko do huli jawmiro suba do tammi tammude ba khawfu khawfan wa dama ko do huli do tammi amma to o yiya kayya ta wala na fuka jemmo yano sita aljanna kala ragare fa tammi ya ko acca mi kala mu mandu to Allah hokki mo andal jayitiri andal macca ko bayra tanga mallum to dal aya mallum ndo mallum en jeyta taw la dadido kamona do wolo na jonta wi a tayna o ayna fan salakha minha o gorfire Allah ko walu ko man o wati o mari maqami jito aji jabat o wiya bo dadi o wiya kaza o wiya kaza o wiya bo kuiti non non ko tam Allah man kam wala ko watam ragare ma ko fan salakha minha fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawi do mi rawi watlu alayhi nanika ubino ma wa in akhadha rabbuka yobu fayin watlu alayhi fiftinir himbe ma jangulbe do dari wajama aslamna do qala fil arabu amanna min min nudin gada ga alabi on silbi kadin nudin ko kambe to jangulbe gisa godo do yotti haji ya allah do mari daraja makka o warojo nabu alladhi atainahu ayati ay usul إذ أخذ ربك أتلو نبأ الذي آتينا جنغان بي ويدون قطعون در بني إسرائيل لأنه يوم بلعم وموتي بوجون كولو الله ابن أبو بفير يبالا ابن أبو ورمالي ابن دلو دي وباعورا يكونان دي مو قال ابن مسعود عبد الله ابن مسعود وي عندما كو بلعم عنكو من دو دو بلو أندي هالما وي مثلا وقال ابن عباس بل عمود بعراء روي عنه بني في لها هو أنه بل عمود بعراء وبه قال مجاهد وعكرمة والسدي وروى العوفي عن ابن عباس أنه بل عمن من أهل اليمن يبيه بل عم عندما قاموا اليمن بني وكثير وروى عنه ابن أبي طلحة عنه أنه من مدينة الجبارين يبيه قلوا من دون hawro jabbarin ko en go to ton o wonno o jaggi do jaban rumato ko dalla do wiitin Allah bo kala da yaggi ne ko bursete tan o do sembe wata kilo o do fere kam yiya to do jula wakati mi jeedo ni ya do dari jenti holla ma kala ga do min dadi na hande min do min kam min dadi min dadi ko mo bi ma dadi ko notu inde ma ko tokkura gare ma ko ayi tan ko latata chakiti ma jomiro yida masalan jeytare ujubu riya jam wi kongo jawle annahu
inde on mando umayya ibn abi salt qala abdullah ibn amr ibn as banyi inde mako bi sa'id ibn musayyib bi abu rawaq bi sa'id ibn aslam o wi kan ko do don tulo allah ma sin tawdo ibadaji mako di hawti mata defte boy mayen go si o tawi allah lelan nulado se wadi tammude mako bi boddum dukam minon to avino bo allah katama di katawi allah jimi wona min ayu ayanki awido dukam wakan ko tema dawye mo do rewa allah bo mako do bo balma nay iblisi do mari labi fere fere hada ma rewu to ado do be mako azadi ando a buri walin fi ado fatin da esti to robe ma allah wirgal gala tokki pangol don ibada ma to kai ma yankina re kai ma kulu lo kai ma tawabu andal ma to kai ma yankina re andal ma dulara ma halaku yare gam andal ka janga gam yankina tatawadha lillahi rabbil alamin wa li ahli alilm hada amma to ku holli jaiti ne jamara ita barkatu jama chak amu labla haya wa qotta be laman wa barkatim ghaliban jango be isitu be jangi do pat ko andi be wala ma bat anda be bat ko goto andal galengal dina wala jangi o ibada wala to silmi o dilli o jota o yangi na Allah man jota wala ibada o jangi ta o jodi ya diski ta be me do ape ni ni ta do ape non man ta atawon Allah itan barka hawo ngama on man do o jangi deftere jomiro subhanahu wa ta'ala o fami annabo jotammi waru ko wito onde ni annabo joran kam dum min wonata o do jodi esitero do annabo je subbi diri galmi dum do nayi mo so wonya annabo je manta do jikini mo masi ko ko fere wini kan ko mando inde mako umayya ibn abi salt onu annabi ati ngam jomiro nyukkini inde mako ha ibham wara ñukin ko inde ko do wara ngam teddin go mo be ngam bustu go mo be ngam o tay e wone ko alquran do wara baba fere jawmir subhanahu wa ta'ala wolo ngam teddin go goddo man sey inde ma ko won ko ngata siradan ladina an amta alayhi da tay be don sey amo idum o tay dum be ngam dara jama do ko do fere ko jawmir wadde tay inde on gaw yo tay aw kallabi marra ala qaryati ko wato ko ina ko la fayda naw yottay ko yottay wato wala fayda do ni ma ko man ko do fere bo alam tara ilal ladhi hajja ibrahim be bingam o yottay inde ma ko yottay o le ko yottay ko allah ewna inde ma ko e ko wadi kadi allah ewni fir'auna kam ewna mo inga fir'auna ko himu bashira fir'auna kam de annabi musa wari ma ko wo ma rabbul alamin o bonde de annabi ibrahim wari ma ko ko bi ربي الذي في النبي ولا ربي الذي يميت وانا اوي واميت دغو دراي وديتي بودو مبي مين فومي ماينان بيدينا سي الله يو الم ترى الى الذي حاج يينغا غاوي جوكو انا بوجو امين غانتون ان دغو دو واتو دو جاوميرو دو هادا سالا جون بو ان ما كو غام باني او بو جاوميرو واتو علي نبا الذي ادو كو ميري كو الله حكمو دو بات بو داكويتي duniya duman Allah ko nabi ti duniya na e yumo sira ko do jiri na do kuna ko gal malu man do huto ka o man ko ka o do sa ko o sira go bo ro di sira Allah ki mo jawab ko je gara jama ko da shir ku jima ko sira be e pat bal ama joga da rabo be to ko tira kala jiro pat malum ju uiti do pat malum ju jaiti do pat malum ju istiro be dinam pat kan ko tokka tabi bi jiwar arda be tokka yawa agaduji yawa subura wa subura wa subura wa subura bani be yawna tan ni jamiru la ta dul yawma suburan wahidan wa tu suburan katira mi yari bone am jamiru na bone gotel yawne bone jidu bi hande bani yu hada la ibilis mu takabbir na to kirum be may kay uy tibe man bo tokki tokki dilli am jamiru yo be perse yande maya ta man wala wirgata ko de man wala sitra be ma jende wari ma yuri burta o dilla jero ko yala ira ko mere hata on man do de annabi jolle salatu wassalamu alayhi wa sallam mo fo am tabbiti la do to bakka dum kay so wanyi dum tan be berni wadi dum gayani on kadi allah bu wirgi kude ma on gol tata bo wi ndema ko abu amir ibrahim
manda indama balam umayya moy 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 abu amir al-rahim kanko indama ko bani bani sha'bi ani ibn abbas وقال الأنصار تقول هذا هو هارون تقول هو الراهب الذي بني له مسجد الشقاق وبك القرون ان كنت ديوم بالمجن جلود لوركو مسجد أسس فما نتبع على شفا جلو في نهار فانهار به في نار جعل كنكو ورؤيا من المسيب نحو والرابع أنه رجل كان من بني إسرائيل أوتي ثلاثة دعوات يستجاب له فيه وبين غورك فير دل ريو من دل بني إسرائيل فير ريو كما دعا جتاك جاباني اللبي دعا جتاك واني وطوري بات له كما تانك إبادة ما ويستطور بما جي ولو جوجير يفات أنا فايم ودوي يفات بوتي مير نو دي بوتي مير وطوري بو كان كماندو ودو من دعا جتاك تاكي o do mari debbo mako do do mari bingel wakanat debbo man ladi samajiya tan amana samaji banu samajam mujarbi samajiya to go be to arab bi ma samajiya do kuji on ata go do bani do wolwa mea do wolwa woldon darata do wolwa anana ta ko wiyata do wolwa go re dem ga nayi be kulu hasu mako bantan gadun babaliji wadi shamajiyatan damimata ulati ga ni dunga ni ni de wi ba no hunde wa ta pat de wanga ni shamajiya mujawiratan banu samajam mujarmi hawanan ma utiha min al hawani sahwala bi bi rowe bi da hadu go tag dale go sala taw sahwala damima ta busti do ala ko ko be hokki ma wala dina mata sa jema ida on de buma kon ko re walo jogo bani israila jo en de fero toy go kuma ko bi kadi allah ki ma do aje taki ja bare to ran len bomi boda mi lata ni kura ni garnu go ni hande robe en de zaman me to fu na ni mata to kirai robe na sa dala kuwe فقال ادع الله لي ان يجعلني اجمل امراه في بني اسرائيل دون نم الله ترى ان لا تجد جب قرن غارو قال نبو عند بني جنكم او يا كو نفس دار ما مفر دو كاي دا وري جون تام ان تاك بي فير تاك لي شي كاتا نوي نوي كو ولا مو سوتا مكو كو كو دال دي كو صدقه توري ماما يدا كو تو فدا الله لا سيو با اوتوري تام ko yewi notori Allah wodi debbo am debbo ka wodi ti tuya zamano e parola debbo wodi ti bama ko wodi ha bu sa inya ko debbo warja tamole falama alima anna laysa min bani israila mithla o bi mi dama o bi o yo modi bu ko mi dama kan ka min do hen be do mari ha jama ya do na goto on do o yobi o kam o bodo kana dindi mere lutti num do aje didi kaka naka huway o bi mi dama tam o da biti o bi go ko rose tera mi dama tam tera go ko ronasta onasta wuta wuta wiso tera mo du ya pa bodo dare da ka rena o tera mo ta do sa labdo fudo rena president fudo rena himbe fa ni Allah bi Allah Allah mbaru mo masami mo Allah o wi bodu lutin mo do aje ni o wi Allah warta le bosaru de boati goyo lutin mo do are ore na fa o itin mo olor warti mo bosaru na wala ko fayji ti do aje makko lutin mo do are ore mashallah kayre bonde humi fo concentre fo lutti kadje tan to bi bi jero ajo nan be hapoti be Allah o yi Allah wartu goy mu tan do jodi wo hande tare am de ni warti banni kan de bo se warti ko sar tan do jodi wo ha hunde go patti mi ande garo go timi be patan ki do ko gata bo saru ta kuma na do aje dilli mere didi
odaydino be debbo man bo ɓikkon ɓikkon maako wari biyata baaba min fotawi min muyaɗo dey dadiragon a wartiri ɓosaro ha nder saare ɗo min somi ngustungu yimɓe pat ɗoyaru gulde ɗo dari wa warti ɓosaro min safti ngustungu min somi dadirao min tomi yo ayiro nan nas yimɓe watti ɗo bustamin be maako komin yiɗi be ma a tora o lora ko ba ɓoy ma bo o lori yo tori fayinta debbo o lori banane ko do a dilli maire pat ko fijiri do aji makko ara babal maire do aji makko pat dilli maire kanko on on mando bani icrima wi anin mi abbas andise ji waɗo juɗɗi kadi o mi sama jiya tan mbi kasiriji min wagadu yasi boy anil arabi annahum yaquluna rajulun samjun bi taskinil mim samjun to ene ɓe egolu samajun mi kasira samijun wal kamis mo weyti alladi atainahu ayatina ha jotta en heftayi ɗum moy moy fof no wiyata konngol joya ɓollo ɗum naafiki en on tan allah wolwani allah hokki mo hayruji pat sali bani hasan wi jeegol ɗo anna kullu man insalaka min alhaqi bada an aatahu llahu bada an utiyahu bada an utiyahu minha min alyahudi walnasara walhulafa wa gayri o wi kala mo allah hokki hayru ɓorti guman pat yettay allah man pat nafti tan wala o ɓe allahdi ɗo kala mo andi allah moƴƴi ɗum andal moƴƴi ɗum faamo moƴƴi ɗum diina oɗo jogi ɗum ɓaawo junngo o yettirai ɗum jomiro subhanahu wa taala oɗo yeddira ɗum allah man be huyre be majjere be keddal pat kam gon fan salaka mina o mottiraji wala o ɓe fi wakt wa fil ayati ayaji man ɗo hokkaade ayati naman ɗon ɗe noyi modi ɓe tafsir wolli waɗan ko ngoni joyi feere feere ko wiyte ayaji ɗe hokkaade man ayati o wi ayati on ismullahil asam allah hokkum ɗum mari ismullahil asam ko yiɗi boo waɗa tan annabi moussa fof waɗa num doa kono mum wonni oɗo jooɗi ɗuyti be nde allah hokkimo ɗo mo dimbi mo fota wiya ayiya rumal ismullahil asam rawo ali ibnu abi talha an ibni abbas tariq ali ibnu abi talha bo tariq a lamga bonga inchallah o wi ɗum ismullahil asam on on man mari kadi wiyete ka ayatina ayati amin hokkimo ɗo ataynahu min dokkimo ayati ae ismullahil asam nam to allah hokkima ismul asam hokkima a siwti amma a heɓata magame lokama ismullahil asam man ɗo nde ɗon kam bato ɓe wimanda mota ngaɗo publi mota kanga mama ɓe hokkaye makkile ene paɗen ɗo mari nde amma ene ɓay kile en anndano ene fuutindata nde to amma to a heɓi nde ɗo a wonata ha wonno ngam jotta to a heɓi nde aɓe tan a yiɗi o sere nannamoye warta lor noyni to yakim to idée may ɗo maka a heɓata nde sey to nda o sere may warti fof a yiɗa to bo ismul asam gon a yiya bande na fayima an kam amma nan goɗɗo to ɗo mari nde nasata yiide an kaga ka to a yiɗi ismul asam kam ben or kam ben ben to irum ɗo a heɓata ismul ɗo a heɓata se vraiment na irum ɓe ɗo ɓe hokkata yimɓe je mari ɗo wala haaji wala haaji hunde pat belɗum jiji allah lowinu ɗo ɓurano mo jeeɗo banni o wi ɗum ismullahil asam wiyte ayati mum banni elibni abi talha owi o bi qala ibnu jubayr woɓɓe feere wi ayati am anna kitabu min kutubillahi azza wa jal allah hokkimo deftere o faaminde o dursi deftere nder defte allah ɗo ɗum tawreta ɗum lijiila ɗum jabour o dursi oɗo ngam to allah hokkima qur'anu a dursi hokkima aya mu jom wiwdani ko huwal fadlul kabir mo dursi qur'anu oɗo mari moƴƴere mawde banni habda feere dursata feere wi dursi ɗo dursay yeyata qur'anu sadi ha ɓursi goni en no gasa hawta ɓe ɓe dursi qur'anu aya tawa ɗiɗi kam ji gonga amma e patɓe ɓeayi majjuɗo kay ɓoɗi ne ɓuudata heftata heftata dursina dursay amma dursuɗo kam ɓe mbaɗɗo ɗo anndi dursuɗo hata ɓo o wi bani icrima wi an ibni abbas kala huwa bal am wuutiye kitaban fansalaha min hokkama deftere o ɓorti warti oɗo ko nde wiyata feere ko watta feere sanko bal am o wi goɗɗo feere annahu uutiya nubuwa tan farachahu qawmu ala an yaskuta fa faala wa taraka so ka kilo tan gata o wi hokkama annabako ga allah ɗon hokka yimɓe annabako boyma ɓe hokkimo annabojo sey mɓe ako ari hokkimo ceede wimo usentawa ajo farachahu qawmu
يوكي موريس ويوكس انتاول وسبت من وتقات وجبي ناو يتعى النبوج الله يصطفي من الملائكة رسلا من الناس ولا دعا النبوج الله جبير وصباك عندن كم النبوج قطعا اللبي قولوا النبوج رو ناسو بمون إني نسيب سبب أن بناي بيوت ما يبليج رو ملائكة جنو يبليج من جبان بيوت ملائكة ما يلعب بمون يبليج جنو ولا ملائكة جبان بيوت كونيال جوار تقدم أكو فير ففسق عن امر ربي ابليس دي باندي دي ملائكه نازو وي لاو دي مابي ملائكه جنا واتا يدكو الله دغال الله تاغي ممجي بلا ماكو تو بيدو هادو دوم ان نبو جنون اون بي هوكي دوم دال سالي واجو غبو نان دو تاي مقامي ان نبو جو دين كاب لا ولا ما كيلو نانغيرا او ان نبو جلو الله سبحانه نفسيتو الله سبحانه الله اعلم حيث يجعل رسالاتي الله دون دي واتل للم سبحان سبحان on wala ko baa man baa ko mo jeedo beto inshallah mo jambi na yete annabi jalla salatu wassalam do kuli alla ba habur sembe ko alla yidi ha wolo hala fere bana ayban mo nisi to waddi yaafu ye taw afa allah an kalima adin talahu bibito alla wiyano afa allah lima adin talahu so do aw mayatan kulul alla buri sembe kulul alla be fawka kulli shay kabdon andi alla man ta'zimul kabir بالدرجة إني الله من تيجوا دو ماوني ما منجو إيم جدنا شيء الله ولا نفيد أورو أنا بوجو ويا فيد أوكا ووجي وراو رشبي وسيريش وامو وراو أتا واجبونه ده كاي كم بكم الله كوي عليك أما أمان كذي إننا نذكر يا رب هو يوتي أنا هو أنا فرشاه أو مو يبي ما بوكي من كذي مو ذي إنتا أول فعل وتركهم على ما هم عليه وشيء بدوره ولا فيه كذا نقول كان كوارد إبادة ما هو كان يبغى يهمنا قالوا مجاي وفي بعد ويكذا كداي ويكو بنيكم كداي ماشي لأن الله تعالى لا يستطيع رسالته إلا معصوما الله سبحانه وتعالى ليلة المدلة قرصة دينارو دالا ما تدتون من المبنشي دقاوله كوتك وسبيه كون دقاهارو الله ليلة تاي رسونا يلو النبي جلو ياكي فير بوسر بوسر يوم يورتين اللور نبي ورتين جمعنا ولكاي وجوني بوجا فير اللي ورسي فيني والا le urko pagé sugaro la sale wolo taw ci ta sabu milliardeur ma do rayi la moy ci ta do annabi sare ma ko jodi lewul de way way tay bi to mi do wadda wetti wi ngande do wala no moy sama sare na gadon buure moy tay to do ni be way kam do nani to nyama yande nyama ndan ko khalas ko do ya wat to banni o yana da bu wala no jomira le su su le da ko do sina de na wala ko maasu عن مثل هذه الحالة ورابع أنه أوليك القرون كجاجي توحيد الله لم توحيد يكتب بي آدم عندي توحيد مقام جاء الوقت رسي الله عنه كلام بي أبيت بي أنه جومي رفت جومي رفت أنت درجة كلام بي أندي اللفت بالتوحيد الله رفت أنت درجة كلام بي أندر ما أرمج توحيد ما أرمج الله رجي فينا وأظله الله على علم علم جويتها أندركم جاء الله ولو أنت القرآن فات عندكم مكان رأيت من اتخذ إله هواه وأظله الله على علم كلام توسي أن لو أنت جيلا من كبار الله مجنا مسا توحيدي توحيدي ما قوات ونا توحيدي الحجاج توحيدي أمريكا الكل ولمن فهم جديد جو جاج أمري كجنبة آية ما هو عندك دفتي الله بفيرك والمشهور في التفسير انه بلعم وكان من امره على ما ذكره المفسرون ان موسى عليه السلام غزا البلد الذي هو فيه وكانوا كفارا وكان هو مجاب الدعوه فقال ملك ادعو على موسى فقال انه من اهل ديني وعندما كان بلعم عندما قال النبي موسى اريد كيف يقول ما بيه هنا on lam ko bi wadu to Allah wi ga ko no annabo jol ko yan goddo am be dina mi gote wi mi wi wada do Allah wi gam ko mi ho tay lam do bi se o wada do wi mo to ne gam shehu le gal jemi di sur te be hore
fawa da na yan nabi Musa da ruwa kunkun wirgi legal jemi disir da an sai hatala do yun da wasati wayo wadi do wa in ba an tawa ma ko dilli ya wada to halaji de wuyati babal sere ba an tawa ma ko dali sali jidu ko habdi ga bi mu kai bimi da yiti jahannama on hayeso ko ya ta wada dum masibo do ma acu ba an tawa ma ko wol wani mu wi min kan yiti ngi hadiyam ya ko o lori kan ko halam do o wi mu andina da ko ndam ba tan ndam ba da ba am fu bi yam o wi mi wi ma to atora to mi bare de lam wi mu bare bi sete o el to tan o el to yoni inde bismillahir azam o tan ko bi Allah do annabi Musa man subu ro man no annabi Musa kan yu be wembi ta tiu nangi no be wembe rek do ama ko no be wembi mai annabi Musa dai barka ma min ka dum ni wadi ni gam da wi nda mu tor do mu wi to kan ko wadi ni do nali annabi Musa bo nali wi banni Allah jabani do ama ko annabi Musa nasti wembe rek be do ama ko annabi Musa yamata Allah zunuba dum min hebi banni min nasti wembe rek do si Allah bi mu bal ama on wadi do aman min bo mi efti mi jaba na modo ama o bi bana jaba ni a jabi to a bar ama min bo mi ta jaba ni do am jotta ittu jaftu inde ismul azam je o esti to ro fi jirai be do min bo mi todi ma jaftu Allah se jaftu ka ju fan sala kham do borta ke Allah borti mo de o jotta ka to ro to rasilu to tori no maris kuma to ja ata kita ka borti aksu bani se Allah jaftu ni ala jafti inde ma da ama ko tan alayki ni yo inno amara o dawma o ay watu no wali do ndi masalan o wiibe do o wiibe to hokkan mo daba na Allah jaba do ma lawlaw kam ndi soji annabi Musa do en wada dabare ngam goto to be jeeni a latikan mi ca fawne rewbe on kam namal wandi yo halki tamal wandi yo halki ta wala gal Allah tikki mi tamo baga rewbe amma fawne bi ko rewbe hami chamo be suuti bi ko rewbe wodde wodde bi to yare talla o yarana soje no talla to soje da bitino non jawo bi ko no yara makala yara dum mi no perti be mabbe bi ni ci bona don koto goto ma ci bo himo Allah se tikkan bi padi ofi en dere do mabbe ni on wata mallu ayuti na mallum banni nini ni yuti ni ko no annabi Musa la boti kanbe banni on hokkiri be ide be wadi wi be akil askari ya be sankita jeenu haton nyande goto be jeedi jam annabi Musa on bari bal am man bi su diya na sheikh en mulum wi walati kan ko mutabarri'a on wato hulata hawo titi bado hulata darti kan wita hu ne bani isra'ila mi don ni wibe fan talakha minha ay kharaja min al-ilm alla borti wadi zero ko ko andi ko jangina fat majji bani wada sa godo ragare mu kala modo uyiti pat ya ke ragare ma ko tori ma ko yiji ta ko jido alhamdulillah ni yiji ta na wadon so do ngi ke kanu ko qur'anu ka zita ka wudursi wa nasan al-janna ko ko noy to se to yankina sai godo yankina be ko Allah hukki amma to wala yankina re ka mushkila ni fakana min al-ghawi kan komando iblisi tokkimo ay hazwa tokki palal ma iblisi ma tokkimo on na wa to kan ko wando iblise tokka mo heba ko mo sey hamako Allah on gorti mo itimo barkan wati fa ati ba mu shaytan ci da sakiti wi bakana min al-qawi ay min al-dhalin ay bakana min al-halikin al-fasidin walakin lan himbe wonni be kan komando be masalan tokku bu gida di mako ngam wi patta fat ba hawa tokki gida di mako ngam kuje fere to wadi hama a boddo Allah do jawmi subhanahu wa ta'ala do jari do be ibtilaji se ambo hefta hala ma daita
ne fere warande ka to wadi nyan ko wandi hala ko yewon da biu ka ya wada hande ka wada istifa fu nyande ma dora la porta ma mat dai tina ma dum de gotel a me tan to gobare modi bo fere wi yeddi Allah de gotel dubi chapay na ko wi na fi jemu into Allah ko kono ma bo de fere ka istifa ru ni na ala istifa ru e ni to Allah man kum dari ma hadi ma do istifa ru hodo de isaji de sababuji suul khatimati on jomero holli en goddo do goddo ko moy on moji ndammo ko ngam goddo tan Allah di misal on holli metta hada wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi rabbana atina fid dunya hasanatan subhanak allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk اللهم اصلح لنا بيتنا في الامور كلها واجعلنا من في الدنيا وزاب الاخره ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار